hande minen goni hen hande min woni président odo kawba sow kanyum woni trésorier général abdul aziz ba woni secrétaire général ko bureau tan wondo minen to min jehi ha min natti wawde be allah addi fo kanyum continuer golle de ko mouvement mo ganda hor ma ko développement hande min goude min goni hen jango jam to min natti yede wadbe continuer mouvement o assalamu alaikum bandiraabe fotankobe assalamu alaikum bandiraabe wursognaabe idi fof ko salminde mo allah ardini wurugo ko faate laamu woni maître moussa bokar cham maire men ministre meden en calmini kadi be allah ardini kadi ko faate diine cierno men cierno aliou cham en calmini kala membre jeyado e sogui nani Diabbi sogui nani Diabbi non ko hande wadata lancer mouvement mudum pour soutenir monsieur le maire monsieur le ministre pour son programme de développement de notre chère ville wursogui nani Diabbi non immini dum koko faati e développement wursogui kala ko suudi e ko feñi e min gonde Moussa Bokar Cham parce que min ji ko nanni min e ko jamni min yimbe ji on hôpital de 24 milliards wada may wurhe yimbe ji ka support pompier wada may wurhe yimbe ji on l'aéroport de 18 milliards wada may wurhe yimbe ji marché au poisson wada may wurhe yimbe ji abattoir moderne wada may wurhe yimbe ji de tali goudron yimbe ji de forage ko dum non addani min wiide minen min nani min Diabbi tiagal Moussa Bokar Cham wuro non na war dum yeso ko bibbe wuro e mawbe wuro fof jidudu yum moy baba pour bamtaade wuro mumen sogi nani Diabbi non immini dum ko kala ko faati développement wuro sogi e min hen e min tiagal Moussa Bokar e min tiagal Moussa Bokar Cham e min tiagal président Macky Sall e min kadi tiagal Amadou Ba kon bandira wuro sogi nabbe fof kadi ko faati festival meden odo fesco 2024 sogi nani Diabbi wi arat adda participation mudum jabbo hobbe be fitti wurugo ha laba andina wursogi nabbe wurugo ko enen jidi yum moy baba so politique benni so ligge yonti enen fo ngare liguden wuro men kadi so min bi min nani min Diabbi addani min nande min jabbo ko min jiko min meeda yiti en meeda danje ministre koy go Moussa Bokar Cham nanyen ministre en meeda danje l'agence judiciaire de l'état koy go Moussa Bokar nanyen dum kon wursogi nabbe ngare jiden yum moy baba liguden wuro men pour waaw yaadudo yeso enen furankobe fof keden tagal Amadou Ba immin mouvement sogi nani Diabbi ko do min jibina e der wuro ngo holko puddimi hen joni min daari min dartindima min ji wursogi hanki hol wiyannobe sa wursogi ko duuna wawa dangi ndiyam hande wursogi hanto jida fo jita ko tiwoji no pusi ene kewi ndiyam immin mouvement o min ji hol wiinobe Moussa Bokar Cham yata hay nokku min bi minen ma min ngara min daro tagal makko min duusamo min ji hande taliji goudron en mbade partout do to ndarden do e rompoy do a yidum do a 2012 ala dido talidji goudron ala odo trottoir uji ala de lampadaire hande en ji wurngo hande ya des avancements en ji on hôpital de 24 milliards dum ko sababu de Moussa Bokar Cham en ji o marché poisson en ji ka support pompier en ji zak mo ganda horma baddo collège en der zago en ji hen aussi taw ko terrain de sport en ji abattoir moderne en ji maison de la justice kon hande minen min nani min Diabbi tiagal Moussa Bokar erango wursogi nabe surtout hande odo journée festival e min biya hobbe be fo bismillu mumen e min biya wursogi hande sen darima eden mbade festival ko faate adame de ciosan men kon so wursogi nani Diabbi ari yanti hen pour jabbade hobbe be min der ko yen jidu moy baba keden tiagal monsieur le maire men tiagal ministre men ballen Amadou Ba parce que Amadou Ba so ari adar ko jam parce que en ji président Macky Sall ko waddo der foto ko alikum bandiraɓe wursogi naɓe on calminama on juurama on beltanama on ñaganama allah moƴƴere e ko adi fof mi salmina monsieur le ministre maire Moussa, maître Moussa Bokar Cham mi salmini aussi ɓe gonduɓe ɗo ɓe hono association sogi nani Diabbi vraiment adduɓe oɗo initiative moƴƴe nder wuuro he minen aussi en tant que délégué de quartier so tawi mouvement ji mbaɗi ni henna partie de développement wursogi noddi minen délégué de quartier ɗi min mbawa hedden caggal mi wawata taf arde min noto saabu minen kala ko woni ɓamtade wuro ngo minen délégué de quartier ko ɗum waɗi min ɗo hen vraiment emin mbaɗe hen félicité emin ñaago aussi mouvement yo yaaru yesso vraiment emin caggal mabɓe hande emin caggal mabɓe janggo vive le mouvement nani Diabbi vive wursogui on calminama on juurama ko actu tan e haala délégué quartier o wi kala ko noddi mouvement développement wursogui omona hen daari nde wonno kanko ko daariɗo kadi vraiment juste pour wiide bandiraɓe wursogui naɓe hono ɗum ɗo yimɓe paade moon kadi yimɓe yo jiide yumma jiide baaba kadi vraiment mbaɗa accroché
je vois que mbodi siki min image am su yamado image be do su yamado su mi hali ma wat ko fawa ka hen ko yidde andinde bandiraabe tan sogi nani jabi jibinama nana dari ene yaade development wurongo nana dari na yaade notre leader notre cher ministre maître Moussa Bokar Thiam dum do fof kala ko maye radde ko jangal defi andinde bandiraabe wursogi nabe yobe ngandu ko dilli ko non cagal Allah na dum ko fitandu Allah na dum fitandu makko ko wiidi bandiraabe tan noddu dum en vraiment dido attitude uji sen jibini ha en jibinama en dañi hono un leader comme Moussa Bokar hande en dawani Allah nyamante sen pini en dak ciudi men wugo sogi hande en goni do gote men fondano no fina njetten Allah ni laam njetten cierno men khalifa men cierno men cierno Aliou Thiam kala ko maye radda ko dangal defi salmin don e juura don assalamu alaikum bandiraabe wurto sogi nabe on taminama goto fof kadi indi mon yettode mudum o do journée ko journée spéciale mo ganduda ko sogi jabi yaadude ganduda horema gidja men fadi momo diallo tabara e wonde kawba sow abdul aziz ba e wonde more legal woni mohammed moussa vraiment ñala modal c'est ñam spécial ganda gol fof kadi en foti andude wut sogi en sogli suka mudum wut sogi en sogli darnde wut sogi sogli ballal wonno avec sen mbalndir tan monsieur le ministre maître Moussa Bokar Thiam hanu on ji cagalam suka fu ñal ti bowal avec de gros moyens ganda gile autoji gile motoji ganda ha horma ha ganda petit e grosaji hada mankani donc witan wut sogi hande ene yodi wema darane min non min jabi hande wursogi il faut bi ngol cagal Moussa Bokar Thiam te min kam vraiment personnellement ma dan janka hande mo dem cagal Allah e cagal makko ko witan vraiment mi yi odo hande wursogi c'est le leadership wuro ma leader kanko leader Moussa Bokar Thiam wala maître Moussa Bokar Thiam vraiment wursogi opposition homon jabi golle ma hay gumdo hande andi an ko golle ngadu mata golle ngonda do mudum dum non de golle non il faut ko bandem wom cagal be aussi wiyena be mi ngala hem ngambe ngale njabe ko jammi ko kuna me jamni kam de mi ngandi mino holto keddi nomi o ngandi mi holto gon nomi donc hande non so tay bi hande mi acci fof mi yi gar tan parce que gongnga donc on gongo non mo nyaagi Allah kala jom gise e jom hakkilo mojjo jiddu wursogi yo tawtu min vraiment wa assalamu alaikum wa rahmatullah.